Nyoni efere goma moloti lenye bayaduma dulale nyoni efere goma moloti lenye bayaduma dulale nyoni efere goma moloti lenye bayaduma en puddorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men an goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feñayi windere fe jayɓatake bindaɗo mawde sappo e ɗiɗi colte hitande ujunnaje ɗe nogas e goho ɓatake men ko fate rendo on jarama musidɓe tedduɓe siften goto e men kala siftina hoore mum Allah tagirani en so wona yo en ndewmo ko heddi ko ko cuɗari aduna ha beltorɗen kono battane men enen kala koto joomi men ñalawma kala eɗen duusa on gurdunoɗo e men ha iren mo e leydi garten jokken ene jangina en tagaɗo fof ko maayowo ndeke joomiraɗo tagiri en ko ha ndewen ɗum ganden kala ko mbaɗɗen e aduna wontata tan ko cimtol e saha kala ɓe cimteten cimti mumen eɗen dokka yeru beele mbawen dañde sembe e ɗam ɗo gurdam aduna ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba musidɓe tedduɓe joni joni ɓataki buuɗal yurmede ko adi kala eɗen jertina koye men eɗen basiyo ɓiɓɓe men woto ceeren e wasiyade koye men woto ceeren e wasiyade ɓiɓɓe men saɗa jogui ɓiye dognowo oto kala jamma nde o lelo foti ko an yumma foti ko an baaba foti ko an mawniraɗo foti ko an mawɗo gonɗo e galle o yaɓɓu koyɗe ma jettoɗamo mbasiɗamo saɗa dogna oto ma o yaaru jam jam fulɓe mbi jam hatta yettaɗo paaɗa saɗa dogna oto ma wonde haqqille ma wonde neɗɗagu ma wonde peewal ma so neɗɗo ari ene yiɗi dubladema accumo o dublema yo yah an woto toppitomo ni so tawi neɗɗo ɗaɓɓirima hare ɗon ɗo dongnata oto ma woto faalemo
woto yeeƴomo dokkamo wasiyaji kala jamma dokkamo conseil nde tawno hollum so yeehi ha jamma deeƴi ɓerɗe kala ndeeƴi kala ko mbajiɗa neɗɗo ina heewi nande so tawi jogui aynaɓe sukaɓe aynaɓe aynoyoɓe jamma kala walla subaka law kala wasiyaɓe waajoɓe jeyi sababu mum en jii hanki sukaɓe aynaɓe wonnoɓe dow wuuro dancaɗi aynaynoɓe jawdi mumen eɗen gandi potoji sima mawɗi taweteɗe nder laddeli men saha kala jomumen ngaylo hen mbadda ɓuura wawde ngabbude goo potoji ɗi ko potoji kuura ɗiɗi ɗi ngalaɗo nankere jomumen teɓɓiti toon kamɓe ɗiɗi kala ɓe jani koɗon ɓe dutti e joomabɓe welede Allah e mabɓe en neldi duwaw dendagal ɓeskuji mabɓe kala sukaɓe men yahoɓe to maaje woto ceerene wasiyade ɗaccen tan ha bojji ngara mbiyen eɗen mbasiyo taw eɗen jogui ko kalɗen ɓattoɗen sukaɓeɓe kalden e mabɓe garduɗen miijoji mabɓe janggo soɓe mbaɗa hunde ɓe ciftora a min de mawɗamo winomi ni ndekki yomi rento ɗum teddinen rentodirde e rentinde ɓesguji men saɗa jogui ɓiye ɗanniɗo kala saaha waɗa noppi makko rento guyka goo rento business mo moƴƴani ɗiɗi woto naate drogue tati woto naate fo biyeji nayyi rento kala ko toɗɗa kima joyi ɓeɗo gueɗe so joomum rentima hisat natani e kaso dañani e caɗele kono so joomum naate business uji ɗi anda ɓurɗi ɗum saaha kala ɗi business ɓurɗo mo joguinɗa o saaha kala jiiya goɗɗo ɓurɗo on kalis ne naata so ɓooyi kaso ara heddaɗo dogay sernaɓe addoga dowuji taw ko ɓiye tooñi anne kadi a tooñi aɗa heɓa haalisaji aɗa ñaama jamma e ñalawma a anda no heɓiri gonde o yaltata galle ma nde o ala meccal o nanata ɗemgal ten haydara o wawa o yeehi tan aɗa hutoro ko duwaw ma rokkimo jawdi taw ala ko business bonɗo o jogui omo dañi hen jawdi ñande o dañi hen ko fewani kala daña hen ko fewani haade men dañde en fewani mbaccoɗen koye men goto men kala yo waajo ko woni yeeso mum musidɓe tedduɓe ko ɓattake mo jiɗɗen yettinde wasiya haade men arde e ɓattake goɗɗo buuɗal yurmede joni joni ɓattake men buuɗal yurmede ƴewi koye oɗo henna musidɗo gorko o wi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas woni 2020 o dañi hen belema mawɗo o jooɗima duuɓi nogas mankuɗi seeɗa o dañani hono ko dañi 2020 ko holko dañi 2020 o dañi ene hitande 2020 o dañi hen Allah o dañi hen ruttade e joomi ko o dañi hen faggitade neɗɗagu makko o dañi hen faggitade enɗam makko o dañi hen heccidde ɓernde ha joomiraɗo woppinimo kala gueɗe ɗe o waɗanno omo andi moƴƴani o wi o dañi lewru ndu ko foftere nde o dañanno e kala hitande kono kadi wo resino ɓi bam makko e nder kitale e juuɓi jawtuɗi Allah waɗi noon dewgal ngal wayani no ngal fonno waade ni matawde ceergal ari nde waɗi hen konguɗi kammiɗi ha en ɗamɗam ɗeɓi harmodirde dañino konguɗi ɗe o haali ɗin konguɗi noon
gonti geɗe goɗɗe ha addi kadi kamdam e nder enɗam ɗam ɗum en kalata ɗum o foti noon wonde ɓayde ko dani henna kanko kala ko ene wiye dewgal e nder wuro mabɓe e nder enɗam mabɓe o yaafima nden hitande o tini o waɗi ladde to duuɓi 6 wartani e nder hitande 9 nde o arti o waɗi lewru wotoro o rutti fo o resani golle tan so dañi wonelde jinnaɓe o mahi galleji makko omo wurdi noon omo jokkiri noon omo dañji sukaɓe ɗiɗo noon e sersero makko ɓen sukaɓe omona jangguina ɓe Allah waɗi koye ndin mbadi o woni ha hitande 2020 o kuppi biye makko wa ari salminde jinnaɓe makko keeri gudda ɗo keeri gudda ɗo o juukoriga o wi gueɗal gadigal ngal wottini e nder wonki makko ndeɗo hittande won ko rokkimo wa anda honde o wayri ubbude mayɗo nde o arti ha woni balɗe 15 woodi duttiɗo e wuro mabɓe duttiɗo kadi ko mawɗo sehiri jinnaɗo makko mo andi tene kadi basitanoɗo mo jamma e ñalawma gila mo woni suka o tini ko nde o jogue e banggue balankaru ndu woni balankaru woni walla mbiyen kees mayɗo nde o nangi hen banggue hawo yettini ɗum guenale o yaltini ɗum to cuurel to lotte to hawo joƴƴi ɗum yeeso almami o nangi hen banggue hawo yettini ɗum gaska on nde waɗa ko waɗati ha gayne kanko joli o nangi o jolni on o ɓaggi e mum leydi ha lelino lelde mum fewirta o jorti e mum leydi nde o arti jamma kurɗo waali ko wayti ngam ɓernde artude e makko haqqille makko artude e makko haw miiji bonnude kayitaji makko wonde hankkadini kanko serte ɗannungal ha laaɓi ala ko yiɗi sowona ruttade joomi ko hankkadini rewde Allah haw maaya waɗani balɗe 3 suka goɗɗo rutti e joomum o waɗi no wanno ni hankkadini Allah naati e ɓernde makko jama ko wendogo tisbar takkusan futuro geeƴe ɗo inde waɗi kala o yahat ɗo yenge waɗi kala o yahat ɗo jewese waɗi kala o yahat ɗo jotte fof o jooɗoto Allah naate ɓernde makko jinna makko naate ɓernde makko o resti ɗon kala ko waɗanno e bonande o tuubi o tini Allah naate makko watti hayso ruttima leydi ndi o wonno ndi koye leyɗele Europe omo heppa ko heɓata cause makko omo arta ɗum fof o yawnora ɗum o woppiti golle makko ha laaɓi oɗo saaha omone heeɓo yidde artude ƴewde no wuudi e leydi makko ƴewde heɓɓitade ko ɓennuno est ce que musidɓe tedduɓe kala ko Allah waɗi ene moƴƴi kala ko Allah waɗi ene moƴƴi kadi wonɗo Allah rewnata hunde ko ha jarribo jiyaɓe mum Allah ne rokkuma ha heewa Allah ne rokkuma ha heewa hono no rokkirno Ayyub o tetta ha laaɓa omo ƴewndoma hono mbayata Allah rokkuma cellal timmungal o addayma ñabbuji naatay kala bangeji o jarriboma o ƴeewa hono mbayata Allah addi mboros o juuki aduna kala omo ƴeewa omo jarribo windere makko hono e kala saaha no ƴeewdotoɗa giɗo ma sene yinma ni no ƴeewdotoɗa saaha sukaɓe ma ni
ndo ƴewnotoɗa saaha joom suudu ma ni no ƴewnotoɗa saaha joom galle ma ni no jarriborta saaha goɗɗo ni ƴewde mbete oɗo mo gonɗi walla o gonɗani noon Allah subhanahu wa taala jarriborto en ene ƴeewa ɓerɗe men ɗe tolni ɗum ko ɓeto ngo Allah waɗata e men e kala saaha wawata andude ngon ɓeto noon so wona ɓen ɓe jomiraɗo rokki haqqillaji wawde miccade e wawde ruttade e jomumen nde tawno holɗum ko gonɗa lamɗo ko kala manate leydi ko gonɗa galo ko kala manate leydi ko gonɗa gando ko kala manate leydi ko gonɗa joom inde ko kala manate leydi ko mbawɗa ñantade ko kala manate leydi ko gonɗa miskino ko kala ma men mayde ko gonɗa human binni ko kala ma men mayde ko gonɗa neɗɗo dofalla ko kala ma men mayde nde gonɗa neɗɗo pamɗude tekke ko kala ma men ko cellal ma ñawma pop ma men mayde ɗum firti noon ene moƴƴi e kala saaha ɓerɗe men ɗe mbasiyo en ɓerɗe men ɗe miccine en ɓerɗe men ɗe gartine en faade e nder men so ɓerɗe men ɗe gartiri men e nder men en dañat jaam teni kadi en malet en pewat peewal men fawaki e haydara fawi koye men saabu goto e men kala so tawi rokkama rol moƴƴo e bonɗo ne wawi suude ɓayde aɗa wawi deke firti ko aɗa wawi yurnitade hoorema ƴeewa holɗo kennata hoorema soye moƴƴere soye bonande oɗo henno musidɗo windi ɓatake o totti en kono goto e men kala ɓatake one toɗɗi ɗum goto e men kala ɓatake one memi ɗum saabu hande ene woodi julɓe duuɓi nogas ɓe juulani e jama ɓe juulani e juma ene woodi hande julɓe jooɗiɓe duuɓi nogas koyngal men natani guenale saka ni juurade mayɓe walla ni juurade ñawɓe taweteɓe cuuɗi safara ɗeɗo gueɗe noon so tawi julɗo woɗɗi ɗum ɓernde mum nde yorata ɓernde julɗo so yoori o nattat rewde Allah so o natti rewde Allah o nattat wadde istighfar o nattat yettude Allah o natta mantude Allah o natta julde annabi o natta neldude jinnama ko duwaw ɓernde yoora omo jala omo fija omo ñaama omo haala ɗemgal makko omo juula omo woni julɗo dani kono wa ala jurum mo julɗo fonno jogade ɗum noon gartiren ɓerɗe men e koye men ɓatake goɗɗo mo jiɗɗen yettinde en kaalinɗo hen yontere yawtunde guyka ka aka heewi e nder rendo men oɗo henno ɓatake noon o iwi koye oɗo henno musidɗo noon aɓe jogui neɗɗo goto nana e wuuro mabɓe haade mabɓe andude on darde mum ɓe mbiyatamo ko naafigi wala hawla wala quwwata neɗɗo wiya neɗɗo ko naafigi neɗɗo wiya julɗo ko naafigi taw an hoorema a anda ko woni naafigi saabu so tawi en duttima e konngudi annabi sallallahu alayhi wa sallam naafigi kañum ko less ɓuri wonde naafigagal ɓuri bonde ni hay kefiru ɗum noon saaha eɗen mbiya an ka naafiguel an ka naafigi saabu so tawi en gandanno konngol naafiguel ngol hay gañoma mo ganja a yiɗanta ɗum wiide ɗum naafigi haalaka noon neɗɗo tan baɗɗuni seeɗa mbiya ɗum an ka naafiguel ene moƴƴi saaha mbahliten ko ɗum waɗi mbeɗa heewi duwade mbi min so Allah subhanahu wa taala rokki kam moye ko adi fof mboɗo waɗa mbaɗami ko école beele enen fof janggen haala école wawde jangguinde yimɓe hono konngol lelorto tawno konngol ene ñaaɗa konngol ne bona konngol ne wela konngol ne metta wonɗo kalata cikka feewi taw fewani yo Allah dandu en guilay dow hoore am so yi ko fewani e wuuro he kalde o yi ko fewani
e nder diwan mabɓe he gila ɓe gandano haɓe tuumi ko kanko hambatti haɓademo haw haalde oɗon so tawi on ballanimi diwan men o koko bonata wuuro men go koko bona ko ɗum bonni wuuro mon bonni wuura men bonni diwan mon oɗon gandi ko kalami ko ɓiye ko gujju hay goto suusa yaade police wiye ɓiye ko gujju ɓiye ko jeeyowo dorog hay goto suusa yaade police wiye ɓiye ko jeeyowo dorog ɓiye ko jeeyowo sukaɓe rewɓe hay goto suusa yaade police wiye ɓiye ko jeeyowo sukaɓe rewɓe ɓiye ko cuurtowo yimɓe hay goto suusa yaade police wiye ɓiye ko cuurtowo yimɓe tene laamu ni hoorejo leydi ni ministre ni député ni directeur ni police ni gendarme ni militaire ni douane hay goto anda ko woni e rendo men so wona andine ɗum waɗi e kala saha sa teskima so tawi gendarmeɓe nangi neɗɗo ɓe kewiide min nanguiɓe e ballal population finoɓe ɗon ɓe amin ñaagui e kala saaha finoɓe e nder oɗo diwan ɓe balle amen nomin nanguiri sahi seeɓe taweteɓe nder moon kono malgré so en dañi coftuɗo dariyiɗo kaɓotoɗo ñonkoto bonɗo gonɗo e nder rendo men mbatten mo naafigue rendo men eɗen uusomo eɗen posnamo eɗen dabramo eɗen bonna inde makko taw koye jammen wo dogata saabu galle mon so waɗi gujjo gallamen waɗi gujjo galle oya waɗi gujjo oya galle waɗi gujjo ɓe mbomat en ɗum woni ko bomi men hannde a suusa humde jawdi mawdi e galle ma a suusa wasde uddude baafal ma a suusa sarsude téléphone ma sa dañi koɗo a hersat saabu hay téléphone koɗo ma a anda foɗo carsata ɗum firti ka aɗa mofti gujjo e galle mon oyene mofti gujjo e galle mumen oyene mofti gujjo e galle mumen hay goto jaɓata gujjo mum haale so goɗɗo haali wiye ko naafigi teni sen kalani mbomoɗen kersen ɗum woni hande caɗele keftiɗe men heewiɗo koɗo are galle chargeur mum wujja walla écouteur mum wujja walla cartel mémoire mum wujja walla ni téléphone mum wujja walla paɗe mum wujja hol gujjude wujji ko gujjo gonɗo e galle o ba mum ne andi yummum ne andi kono suuɗa ɗum goɗɗo suuɗe to goɗɗo suuɗe ga on ne gujjanaɗo one kadi nder wuuro mabɓe to omo suuɗi toon gujjo hono makko gujjuɗo hono ko wujjana ko je noon kanko oɗo musidɗo kala ko kewi e nokku o caggal ko neɗɗo mo heptinani ko gujjo walla ko neɗɗo jeeyowo dorog walla ko neɗɗo dendinowo yimɓe walla ko neɗɗo gaddowo yimɓe peewani omo heewi jokkodirde e police walla gendarme o haalan ɗum wuro ngo elimo ancimo ha wattimo naafigi musidɓe tedduɓe firti hande rendo men ngo en natti wadde défendre l'islam mbatten défendre ko intérêt personnel ɗo ɓiɗɗo mbiyenɗa ya rento e qur'ana ɓiɗɗo ko leeɓol hinere so gakkama woyat rento jawdi ma e ɓiɓɓe ma ko fitina wonandema ni Allah wiyene qur'ana hande en ufnima konngol Allah ngol en mbaɗi ko jiɗɗen ko ɗum noon rokkata en jaam rokkani en jaam daari hande no mbaɗen daron hande leydi Sénégal ko gonga e nder deftere Allah subhanahu wa taala Allah wi yogay sikkeji ko bakkat kono loskone woodi e nder tuuma muya ha ƴeewe so gonga walla na gonga son daari hande seeranɓe réseau sociaux ɓe leydi Sénégal wonno heewɓe hen mbimi hanti gonti yimɓe haalis ɓe politicien ji dokkata haalis kulti haaltude gonga jiima e bindi kula haalde gonga daron hande Sénégal koɓe fecciɓe ɓe gonda e laamu ɓe gonda e lundo wonduɓe e lundo ɓe kula haalande lundugo gonga wonduɓe e laamu ɓe kula haalande laamugo gonga tene Allah wima e nder bindi ma e min tan kule kam min tan kule kam to suratul Baqara joni noon a natti hulde Allah tagɗo ha jimɗa e di bindi
gonda oustage walla gonda imam walla parnoɗa oɗo kurse ka laafa aɗa ñaaƴira ɗum aɗa weltoro ɗum kono a hulti haalde goonga hakkunde landaji lumɗo e landaji laamu ngam ko an ɓittiɗo hoorema ha mbatoɗa ñamde jawdi mabɓe mbete yaade ɓoosoyaade to debbo ene harmi walla ne dagui ronke dañede konngol teede jamma ñal aɗo mbaajo réseau sociaux aɓe mbaajo e radio ji kono jomumen ɓittiɓe ɗon ɓe donka haalde ko foti wonde ko goɓe min jimmi tan ko ndentoɗe julɗo yo rento ndentoɗe hannde sukaɓe rewɓe hay sa woni ceernaji dabo rento sukaɓe rewɓe ɓittade hakkude mabɓe tan nder suudu antane mabɓe soɓe jalti a mbawi tokkude ɗum ko rentinde kono mbiɗa ko yo haalɓe donkanaɓe kal kamɓe haaloɓe ngal ɗemgal ɓe mbimi kamɓe haaloɓe ngal ɗemgal ɓe ɓittiɓe hakkude lulɗo e laamu hande aɓene mbeeli ɗon ɗum noon hande diine natti dañde soldateɓe mum diine jokti ko soldateɓe ñaagotoɓe diine jokti ko soldateɓe ñaaƴoɓe diine jokti ko soldateɓe ñantotoɓe diine jokti ko soldateɓe joomen ɗemɗe ɓe ngala golle eto kulen haalde on gonga ɗum waɗi diine o teɓɓiti hedditi e ɗemɗe diine o teɓɓiti heddi e ñantugal Allah natti jabade duwuji men boneji kala naata e men watti ko seyɗani heɓɓiti kala ko ñaaguiɗen rokka men ɗum noon holko nafata en ko diine o daña daraniɓe ɗum jaati e jaati saabu eɗen gandi diine o to ummi to no woɗɗi ko eɗen gandi ko lewi diine o ha diine o daña koyɗe en lewata nde lewre kono yo won lewre nde neɗɗo lewata hay saɗa ware haal gonga ɓayde ngene kala aɗa hutoro konngol annabi ngol ɗon walla aɗa hutoro deftere Allah konngol ngol ɗon ngol Allah haalatno diine o natti dañde défendre musidɓe tedduɓe buɗeɗil men de so feri feeñe windere feeñde e ɓattake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen